Assalamu alaikum bandiraɓe halpularen wiyoɓe mbimi wime mbimami bisimilla moɗon ɗo e nder télé moɗon Pindi TV. Amin dañi noon weltare tan yaadude e moɗon hande e tan tonganɗe mon kala ko ganduɗa ina haala e jayndeli ɗi hande subaka ɗo e nder télé mon Pindi TV. Wona ɗon tan katten min jaaɗe moɗon ha e ɗum ko ganduɗa woni e cellal ɓalli min garana e moɗon yewtide moɗon kala ko faye cellal ɓalli sen gummima ɗon noon min jiwtit kadi kala ko ganduɗa ine kewe nder leydi ndi ine tan heewi wiyede ɗum ko ganduɗa woni fait divers yaggal fait divers oɗon noon bandiraɓe halpularen walla tan haade en nadde haydara taw ko wiide mon bisimilla ɗo e Pindi TV oɗon jaada hen e bandi mon debbo Aissata Ndiaye ina tan yaadi ɗo e bandi muɗum gorko mo ganduɗa woni Amadou Moussa Anne gorko Mouhammadi Ounare e caggal caméra ji noon amin jaada hen mo ganduɗa woni Samba Diop e équipe muɗum amin mbiya on jarama no fewi ɗum noon ko wiide tan Amadou Moussa Anne bisimilla ma. Mbanimba mi salminima Aissata Ndiaye golle ma jooɗi peewi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw habrirde télévision Pindi TV on calminama kadi on bismama e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ene waɗi lowdi ha heewi no Aissata Ndiaye wirini ɗum noon Aissata mataw joni o en garat tan e guinol golle eyyi ko noon Amadou a jarama Allah jarama ɗum noon ko arde tan e ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu jayndeli ɗi puɗɗore ɗen e Le Soleil. Tigi no mbiɗa ni jayde Le Soleil ne wayno ko jayde yaltore e kala subaka ɗo e nder leydi men Sénégal ko noonne kadi ko jayde guindiri nde ganduɗa ene yalta kala subaka jayde noon ne wayno hande arti ko ganduɗa ko ɗum woni pouvoir walla mbiyen laamu ganduɗa ngu ene jogori heerra ɗum leydi ndi kala ɗum ɗon noon ene wayno ko caggal ko ganduɗa ko woni kuulal kesal ganduɗa ene wambi muɗum hono décret 2019 910 ɗum ɗon noon jayde holliti wonde ne wayno ngal ɗon kuulal de naati toon to galle lamorgo leydi ndi e nder hen noon ene wayno kala ko wambino toon to primature pamirton noon to banggue primature ne wayno ko toon to hoorejo jagorɗo liggortono to walla to liggortono to ɗum jeeyi sababu noon jayde holliti wonde ɗeɗon golle kala e oɗo ñalawma hande ina wayno naati e junggo mawɗo leydi ndi kanko tan jogori ɗum heerorade e wiide nde jayde witende Le Soleil. Caggal Le Soleil payeten koye L'Observateur. Tigi jayde L'Observateur ne wayno ko jayde groupe Futur Média jayde noon kamne kadi ne yalta e kala subaka ɗo e nder leydi men Sénégal jayde ɗo noon arti koye ballal ummorade e walla mbiyen ballal tigi gam faade e communauté woni gomo witengu noddirteɓe lesbienne en ɓe ganduɗa noon kañumen ko debbati gorkati en ɗum saabi noon holitama wonde ɗum jeeyi sababu ni ha luural ari hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko mawɓe ardiɓe gomo witengu Oxfam e nder hen noon Elimane Kane mo ganduɗa kam ko tergal e gunɗon goomu Oxfam leydi men Sénégal holiti wonde jeeyi sababu tigui ɗum ɗon ne wayno ko ɓataki tigui guilli ko wiyete lettre d'amour e nder hen noon addi konnguɗi kewɗi hakko ɗum jeeyi sababu noon goomuji kewɗi natti hen ko wayno ONG Jamra ɓe ganduɗa kañumen tan koko daari joni o gam tigui haalde ko fati e banggue diine ɓen ɗon ni ne wayno e konnguɗo mo ganduɗa ko biteɗo tigui walla goto e mabɓe tawi o yewtidi e Wally Seck holliti wonde kañum haali e ko yewti ko e oɗon t-shirt mo ganduɗa addi tigui luural toon e nder leydi ɗo e nder leydi men Sénégal jayde arti affaire Petrotim ko ganduɗa ko konnguɗi kewɗi to banggue pétrole ɗo e nder leydi men Sénégal Aliou Sall kañum tan joni o woni tigui e sudde konnguɗi joptigu gam fewde ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe sakkami ɗum peeje ha jeeyi sababu tigui luural ngal ina jooli hakkude makko e ɓiɓe leydi Sénégal holliti noon wonde kanko Aliou Sall miñiraɗo e mawɗo leydi ndi wonde kanko tan joni o ne wayno ko kebɗo ko wiyete ko hono complot ummorade tigui toon to ɗo e nder leydi men Sénégal tawi ko complot ɓurɗo mawnude e wiide makko kanko miñiraɗo e mawɗo leydi ndi o leti wonde noon ko ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɓaɗi mawɗo leydi ndi manam ko ɓen ɓe ganduɗa wonɓe toon to paale woni galle lamorgo leydi men Sénégal. Amadou a jarama gareten koye enquête jayde enquête jayde ne wayno kañumne wonko loski hande e oɗo subaka mo gonɗen jayde noon ene wayno arti ko ganduɗa ko ɗum woni konnguɗi Aliou Sall to banggue scandale to banggue 10 milliards de dollars woni ko jayde arti tigui o holliti noon wonde ko Aliou Sall oɗo saaha tan kañum wukkiti konnguɗi fewde yimɓe ganduɗa ɓe joni o ɓen ɗon yimɓe omo tuumiɓe ko fati e banggue jeeyi sababu tigui ɗiɗo konnguɗi pilñitiɗi ha addi fitinaji ɗo e nder leydi men Sénégal o holliti noon
wonde kanko tigi habdibe makko ne wayno ngoni ko e nderi landa APR woni landa mawdo leydi ndi hono président Macky Sall kanko non mo ganda ko Aliou Sall o tumi tigi yoga yimbe be ganda ene ton kanyumen tan gitti kopreje dokki opposition ji leydi men Sénégal mbele tan ina bada cimti badni henna hani tulmina ko yuti ko e nguru makko ngude mo ganda o ko maire mo Guédio way ko wona dum ko yuti ko e geddi ganda de ko gede debbati gorkati tuma do nder leydi men Sénégal Eliman Kan kanyum tan joni jono jopa ko nguri tay non jopi mi walla mbiyen kanko tigi jopi gomo witengu Oxfam Yanamar kame hore mudum wondude ONG Jamra nati hen tigi joni jono ngam tigi haalde ko yuti ko e nyingde ko fate bangi witebe communauté lesbienne wurbe do nder leydi men Sénégal ko fate bangi tonto Casamance ne wayne ko wondibe mo ganda ko Salif Sadio kanyumen jagga tay non ko armée leydi men Sénégal kanyumen tan pi witebe gomu MFDC caggal dum ko Vox Populi ko dawri o do subakande kamne arti ko e o ganda ko Aliou Sall mirade mo leydi ndi kanyum tigi joni jono ene wayno wukkiti kongudi mudum joptigu fewde e battibe mawdo leydi ndi e wiide makko non ne wayno ko kebdo tigi complot mo ganduda o ko complot tigi burdo mantinade histoire woni tarikh leydi men Sénégal dum je sababu non kanko Aliou Sall holiti wonde ene wayno ko battibe tigi mawdo leydi ndi kanyumen tan gitti kopreje ndokki be ganduda be ko opposition leydi men Sénégal ngam joni jono mbiye makko ko nguddi ganda di ko nguddi di kanani yondo entretien kanko ma ganda o ko Aliou Sall o leti wonde wala joni jono mijo wonde candidat e sumgoji horeji leydi itande 2024 woni hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayya jayde arti e ko ganda ko ɗum woni Coupe d'Afrique des Nations de football gondo yaade oɗo saaha hande mo kalaten toon to Égypte jayde non holiti wonde ko favori manam sikkanoɓe kay joni jono ma kep ko fate bange ko woni on don trophée kanyumen elimina woni Égypte kam e dowla Cameroun caggal dum gareten koy jayde La Turbine odo subaka hande kanyum ne ari ko fate bange gede Oxfam woni tan ko ngodi ganda di jalti ngam tigi nangorande gomo witengu lesbienne en dum don non sabima ha gulal di kewi jayden witende La Turbine artine odo subaka hande ngam ballol be ganda be ko umra tigi ngundon gomu fewde e debati gorkati en do nder leydi men Sénégal Oxfam non kanyum tan joni jono ene wayno non wada tabal fewde ko yuti koy walidde ben don e nder hen non ene wayno halaji kewdi kewi hen ko ngudi kadi peccima tigi hakkunde mabbe be ganda be ko ONG bitedo Oxfam ko wona dum ko jayde arti e ko ganduda dum woni tigi kongude mo ganda ko Ousmane Sonko gardi gomo witengu Pastef kanko Ousmane Sonko non ne wayno tigo arti e jamde jaltoji ton to falleme ko non kadi e ko ganda ko dum woni tawi holiti wonde hokka dum ko gomo witengu hono toy sali kongudi makko ne tawi e nder page 6 jandi witende e La Turbine caggal dum Le Quotidien paden Le quotidien odo subaka hande kame hori mudum ne wayno hokki ko ngudi ko mo ganda o ko bitira Aminata Diak non ko gonnodo cuddido mo ganda o ko menodo wonde hore jagor leydi Sénégal wite ko Abdoul Mbaye kanko don cuddido makko non menodo wonde cuddido makko tigi kanko tigi suuti ko ngudi e nder jandi witende Le Quotidien holiti wonde non kanko o meeda tigi jabde wiide o mo porte plainte manam wulito mo ganda o ko Abdoul Mbaye kadi faandare makko wonano joni jono porte plainte ngam tigi ha joni wambude on to bangi dawrugol ko ngude mo ganda ko Aminata Diak e nder jani witende quotidien Le Quotidien arti e ko fati bangi ko yiti ko e lefgol mobilisation mo ganda o ko gomo witengo arluñi bokk be ganda be ina tellorno e kala asset e nder leydi men Sénégal jande non holiti wonde no wayno bibe leydi Sénégal kanyumen tan cubi tigi ko Coupe d'Afrique so yaade ton to dingrede ina wada manifestation Dakar Times odo subaka hande kanyum ne wayno diwi tigi Dakar ne wayno juri ko tonto nyame lamon go leydi Niger en wayno non ton yuiti ko yuiti ko e ganda do woni sommet mo ganda o ko jonde Union africaine batugol laabi sappo e diddi biwol dum don non ene wayno tigi holitama ko jere tigi walla bien ko marché mo ganda o ko bawdo wambude joni joni ko tolni e milliard piccal didi e neddo bani adama tigi wobe tigi joni joni hebde hen garta munen no hanit ni kono tan ko teska tigi on don sommet ne wayno ko gartal walla bien ko nadgol be ganda be ko leydi witendi Nigeria tawi non je sababu tigi nadgol mabbe e nder ngudon gomu ene wayno ko horeji leydi ndi Macky Sall kam yewtidi e Mohamed Buhari horeji leydi Nigeria caggal dum Les Échos
jayde les échos ewɗo subaka hande kañumne hoore muɗum ari ko yewti ko e caɗele tigui to banggue dawrugol tawi noon ko potiti rewɓe ɓe ganduɗa ɓe mbaɗino toon to Pikine tawi noon ko rewɓe ɓe ganduɗa ɓe ko jeeyaɓe gomo wittengu APR mo mawɗo leydi ndi holitam noon wonde toon teska toon ne wayno ko caɗele tigui musɗe kareli hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko naggoranɓe biteɗo Awagna eɓe naggoranimo kañum tigui jibin toon caɗele ha rewɓe tigui koye munen kela toon siège uji kadi bedda jayde les échos ne wayno arti e ko yiti koye Coupe d'Afrique des Nations jayde noon yilli tigui koye nder barode leydi men Sénégal ko fate banggue tigui oɗo quart de finale tindaɗo hakkude leydi men Sénégal e jiheɗe dowla Bénin Kenepe Diatta Mbaye Niang Ismaïla Sarr e Alfred Ndiaye kañumen tan oɗo saha so ndenaki tigui ene kulana woto o mbasde joude demi finale walla ni ko fate banggue on ɗon quart de finale Konguɗo Aliou Cissé ne tawi tigui e nder hen jayde holiti wonde kanko Aliou Cissé kanko tigui joni o ne wayno ƴufni tigui barwaɗe makko ko adi kaɓe natana ko yiti ko e entraînement ko fate banggue on ɗon entraînement teskami heno mo ganduɗa ko Sadio Mané leader technique équipe nationale mo Sénégal holtam noon wonde kanko Sadio Mané ene wayno o ɓuuri tan joni o nayorade ko fate banggue tiro bi woni penalty kam e coup franc Mbaye Diagne kañum holliti wonde oɗo saaha ne wayno kañumen tan ene wayno kulani tigui walla gon ko hen namdade hol équipe mo poti hawrude toon to final eyyi Amadou koye coftal ɓalli paɗen stade tigui ne wayno ko jayde stade ko ɗon tigui guddirten Aissatou Ndiaye ene wayno jayde stade noon kañum ari ko yuti ko e entraînement hanki baro teddugal leydi men Sénégal holitam noon wonde oɗon entraînement ene wayno Ismaïla Sarr e Mbaye Niang kam e Alfred Ndiaye tawtoraka ɗum holko jeeyi sababu jayde namdo ma tawi e nder page mo ganduɗa o ko page 6 e jayde wittede stade jayde arti e Ballon d'Or 2019 Mohamed Salah ne wayno joni kañum tan fittani omo ganduɗa ko Sadio Mané lawol ɗum saabi noon ene wayno jayde wi ko Sadio Mané o saaha tan ene jogui tigui lawol labtugol gam tigui ƴettude oɗo Ballon d'Or tawi ko Ballon d'Or 2019 e nder on ɗon kan ene wayno ko fate banggue défense leydi men Sénégal ko Kalidou Koulibaly ɓuuri hen teskede holitam noon wonde kanko Kalidou Koulibaly ne wayno o accata hay hunde omo ganduɗa ko Rosé Mendy holiti wonde ne wayno kañum tan jiiri omo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly ne wayno ko neɗɗo défense ɓuurɗo mantinade o saaha e nder windere nde ha tengti oɗo kan Coupe d'Afrique des Nations Mbaye Diagne attaquant mo baro teddugal leydi men Sénégal holiti wonde oɗo saaha Sénégal e Bénin ene wayno Sénégal tigui ene wayno koko yewti ko yiti koye on ɗon match e wiide makko jayde wattodiri ko toon to Brésil ko yiti koye Copa America holitam noon wonde ko Brésil kañum tigui gagni on ɗon trophée tawi Neymar tawaka on trophée noon watti Brésil fodde trophée ji jeenayyi woni 9 sacre gasi halaɓe ceerno a jarama Amadou ɗum noon paaɗen tan koye ɗum ko ganduɗa woni fait divers ene wiye gueɗe rendo noon hande yewtirte ko ɗum ko ganduɗa woni ko faye banggal homosexuel ene wiye gurjiguenagal ene wiye kadi debboti gorkati ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa e aduna o hande ine yaaji hen ɓe ganduɗa noon goni Oxfam hande pawama tuuma walla mbiye tan ɓe ƴorbama ɓe jofama peɗeli Amadou tigui ɓe jofama peɗeli woni ko ganduɗa ɓe jofama peɗeli ɓe mbiyama eɓe jeeya e wallitoɓe ɓe ganduɗa woni dilloɓe ngal banggal woni banggal debbati gorko mo ganduɗa andetake beele ko debbo walla ko gorko walla ummima e ko ganduɗa woni mbadi muɗum kono mbadi muɗum no jibinirani faate banggal gongal wiye yiiɗa wonde gorko yiɗi ko wonde debbo Amadou ɗum ne hamni eyyi sa daari tan jani leydi Sénégal ɗi foof ne wayno ɗi garti hen no fewi no mbiɗa ni ko ɗum fait divers manam ko gueɗe rendo ɗe ganduɗa ɗe kadi gaddi haala no fewi e nder leydi men Sénégal ɗum jeeyi sababu noon ene wayno jani ɗi garti hen eɗen gandi ciftinde tan wonde kamɓe Oxfam ene wayno ɓeɓe ganduɗa noddirteɓe woni communauté lesbienne en mawnanno ko yewti ko e ñalawma mabɓe e gam yidde hebde hoore mabɓe e nder windere nde ha tengti ɗo e Sénégal holitama noon e nder Oxfam ne wayno won lettre manam ɓataki goto winda gam nangorandeɓe on ɗon fannu e nden haren ndeɓe guri ɗum jeeyi sababu noon leydi Sénégal noon ne wayno ko leydi ndi ganduɗa ndi ko gonga ko leydi laïque kono kadi ko leydi julɓe ɓuuri hen hewde saabi noon yoga e ONG ji ko wayno Jamra ko wayno waɓe noon tambiɓe ko wiyete koye diine hay ko noon kadi ardiɓe ko fate banggue société civil en kañumen koye munen calima tigui yaadude e nden ɗon eɓɓore saabi noon luural jooli hakkude Oxfam e hakkude yimɓe Oxfam saabu ciftinen Oxfam ne wayno ko goomu ganduɗa ko goomu windiriyankejo woni ko ONG
international ne waɗi Sénégal naaɓe ne waɗi julɓe ne waɗi ɓe gona julɓe kono tan pamin on ɗon lettre ne wayno addi jiiɓoro no feewi addi kadi luural e ko yewti koye on ɗon fannu saabi noon haala ka mawni no feewi so tawi noon ko artude e ɓerde haala ka yidde wiide ene wayno ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde hande o ene ɗiɓi hulɓinade e leydi wani no Sénégal e leydi ndi ganduɗa ndi ko leydi diine saabu ene wayno ɗeɗo gueɗe wona gueɗe ɗe diine yiiɗi ha tengti diine l'islam wiide ene waɗa ko fate banggue affaire debbo ti gorkati jiiya debbo cikka ko gorko jiiya gorko cikka ko debbo ene wayno ko hunde ganduɗa nde wona hunde yonnade no feewi saabi noon ONG ɗi ganduɗa ɗi tambi ko diine tambi ko société civile ene jiiɗi wallude famnude yimɓeɓe ɗum ɗon ne wayno waɓinde ɗo nder leydi men Sénégal en ciftoro e visite walla jillomo ganduɗa ko Barack Obama nde arno ɗo hen somi jumani ko 2014 ɗo e leydi men Sénégal ene wayno yiɗino haalde kan haala kono en keeɓi nande hen jabol mawɗo leydi ndi wiide wonde ko Sénégal heɓaki gam joni o jaɓɓade ko fate banggue ɗen ɗon gueɗe woni fondude debbati gorkati en e yimɓe ganduɗa ɓe ko haqqeji munen ɓe ganduɗa ko noon Allah tagiriɓe aɗa andi hande won gomuli ganduɗa wiyata ko haɓanto ko haqqeli banni adama Amadou ɗum ne jeeya hande ko ganduɗa ina jiiɓi seeɗa aduna o hande gorko mo ganduɗa ummima e mbadi muɗum walla debbo mo ganduɗa ummima e mbadi muɗum faye mbadi gondi ina hamni so debbo wi hande wiyata ko ne wona gorko wawa wonde so gorko ni wiyani ne wona debbo wawa wonde saabu moni foof e mbadi ganduɗa ko ɗum Allah yiiɗi muɗum windiri ɗum noon so yeehi noon ha neɗɗo dañi miijoli goɗɗi walla wiye koye ko psychologique no wawi ƴettirede foof woni ko ganduɗa yawata jaɓede ɗo e nder Sénégal saabu Sénégal ko leydi ganduɗa ko leydi julɓe ɓuuri hen hewde ne waɗi catholique aji ne waɗi woɗɓe kono noon ala fof diine mo ganduɗa ina yaadi hen ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni to banggal julɗe to woni to banggal catholique agal to ala fof banggue mo ganduɗa ina jaɓa toon saabi ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa koko wiyata ko ina wawi wiyede ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe moƴƴani saabu ko ganduɗa yete ina hawni kala ko hawni hande ko ganduɗa so haalama miijo ina ummo hen jungo ina fiyoye hunuko ɗum wonata ko ganduɗa weeɓani jabɗe e nder ɓernde weeɓani jabɗe e nder leydi weeɓani jabɗe e nder leñol ɗum saabi hewɓe darade hande ina kaɓo ɗum ko ganduɗa faye ngal ɗon banggal wiide ala min jadata e ɗum ɗon ko noon kadi waɗiri Amadou ɓe ganda ko noon darori mbi ɗum ina foti wadde saabu ɓe dañi ko haqqe mumen walla mbiye droit de l'homme en hande ina daro saha ina kaɓano waɓe noon wiide yete aɓe jogui tan yete dargal wiide aɓe mbawi wonde kala ko ɓe jiiɗi walla wondude debbo wonda e debbo walla gorko wonda e gorko ɗum woni ko ganduɗa dal ina hawni Amadou tigi mbiɗa sikki mataw ko ɗon tan mataw goddirten on ɗon feedi weer neɗɗo 19 en jetti noon ɓe ganduɗa ɓe nana keedi caggal caméra ɗi to banggue réalisation ngaji ɗi en jettiɓe en jarniɓe eɗen mbiyaɓe tan ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi gonen e jaam